Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e garti e katande jomiraɗo subaka hande o gam yettinon don ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal joni palen koye jaydeji ɗi. Alarba sappo e tati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Sud Quotidien kam musimen jeyniyankoɓe ɓe garti koye on ɗon rapport mo sentif ko yewti haali darde nde ɓe daari gam haɓade ko fewti e ko ganduɗa kañum woni blanchiment des capitaux ɓe kolliti woni kay on ɗon silki e financier e nden ɗon darde nde ɓe daari ko yewti haali nden ɗon koppareje taw koppareje ɗe laaɓani ɓe keeɓi wadde enregistré ko ina tolni e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeegom enregistrement ɗum noon waɗi koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi honno wiiri kam musidɓe jeyndiyankoɓe ko hol saaha noon jayinde quotidien le quotidien wi aha kay koɓe mbi ko ina woodi eɗen ɗon temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeegom enregistrement mbaɗi ko ina tolni e capantati e jeeɗiɗi e rapport ko ɗum kay woni ko totta ɓe ganduɗa kañumen goni pôle judiciaire financiére ko yewti haali e nden ɗon darde nde ɓe daari gam haɓade kala ko yewti haali ko wiyete ko blanchiment des capitaux hono wiiri kam musidɓe jeyndiyankoɓe e jande nde ruttanima toon to sommet mo Africa Forward Balow toon to leydi Kenya ene wonde ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye heeɓi fartange huccodirde e omo ganduɗa kañum woni gardiɗo FMI ɓe keeɓi noon yewtidde kanko mo leydi holliti kay wonande e gueɗe ɗe mo ƴettu dossier o e juuɗe makko honno wiiri kam musidɓe jeyndiyankoɓe garti noon eko yewti haali e nden ɗon ñamade ganduɗa kay kañum woni ñamade leydi Sénégal ko yewti e alhaali FMI ɗum ne kadi ne tawe e jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen e jayde Les Échos kam musidɓe jeyndiyankoɓe ɓe garti noon koye on ɗon rapport mo ganduɗa kay ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko yewti haali activité mo sentif o waɗi e hitande nde ɓe garti noon ko ina tolni e capantati e jeeɗiɗi e rapport ko ɗum waɗi kay ko waɗa transmire ɓe ganduɗa kañum woni pôle judiciaire financiére ko yewti on ɗon fannu ɓe kolliti noon ko ina tolni e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeegom déclaration ko ɗum kay woni ko ɓe ganduɗa kañumen goni sentif waɗi soupçonné ko yewti on ɗon fannu ɓe garti noon e gueɗe ɗe holno ɗum yaari ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Les Échos jayde Libération kañum arti koye goɗɗum koye ɗeɗo gueɗe e kantorinɗe baɗɗe toon to warang noon ko wuuro tawete ko ɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti ko kurka debbo mo ganduɗa kay ko jaranoɗo duuɓi sappo e tati wayruno yiyede ko caggal nde o nelano toon to boutique guele nden noon o artani kono noon ko goski makko wattidi e yitede ina wedda e huɓere wotere taw ko wonde e mahede nde gasali ɓe kolliti noon on ɗon suka wiyete ko Marie Diouf jeeya ko toon to warang toyete kono saaha noon ɓesgu makko ina woni e hamtere no fewi honno wiiri kam musidɓe jeyndiyankoɓe losko noon udditama hen gam famde holko jeeyi sababu o mayde guel ɗon cukalel taw koko wara ina wedda walla ala ɗum ina tawe e jayde Libération jayde Tribune Quotidien kañum ardi ko e goɗɗum ko haaɗi ɓe ganduɗa kañum goni jobɓe jayɓe kam e sisiɓe ɓeyete ɗanade ɗum woni kalis walla ɗum ganduɗa kay kañum woni jawdi ɓe kolliti noon wonde kay kam musidɓe jeyndiyankoɓe e o saaha mo tijja julde taske ɓe mbi ko halis amul kadine ɗum ganduɗa kañum woni har amul ko ɗum woni koɓe mbaɗi e titonde ganduɗa kay kañum woni e jayde nde ɗum noon haalata koko yewti haali e tiiɗalla kam e sattede e gurdam dam ɗo ete nder leydi ndi oɗo saaha gonaɗo kamɓe noon ɓe gatti to banggue tiiɗalla jawdi to ɓe kolliti ɗin jawdi e mematako ɓurdi hen famɗude ko ujunnaje capanɗe nayyi ɓurdi ndi hen hewde doole yettima million ngaji ɗiɗi holno wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde Turbine Quotidien jayde Point Actu kañum arti ko e konnguɗi omo ganduɗa kañum goni Moundiaye Cissé gardiɗo ONG 3D e on ɗon entretien mo o waɗi o arti noon e on ɗon diyo mo Diomaye kam e Sonko o holliti kamɓe ɗe ɓennon ɗiɗo foof noon ɓe poti ko famde oɗo saaha kay e ɓesguli ɗi ina jogui hammuji goɗɗi keñoraɗi ɓuuri ko o ganduɗa kay kañum woni ko wadde régle compte hakkude mabɓe ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi yo mbat feere ɓe cafrana ñawnana ɓesguli ɗi ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ina gondi ko adi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni
hello arwani wo jayde wietende e jayde point acti yewoyen jayde las quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon rapport mo ganduɗa kay sentif ɓayini ɗum ko yuti alhaali blanchiment des capitaux ɗo ete nder leydi ndi hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe garti noon gam sifade ɗin ɗon secteur aji walla ɗin ɗon banggueji ɗi ganduɗa kay kañumen goni ko ɓuuri ka ko hen teskede e on ɗon fannu ɓe kolliti noon on ɗon finance digital kam e mobilier wondude e ɓe ganduɗa kañum woni ko wiyete ko jeu kam e vente kam wondude e location de voiture woni tan jeygu kam e lowgol autoji ɗum kam ene teska e on ɗon fannu ko yuti alhaali on ɗon blanchiment des capitaux holno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede las quotidien jayde l'observateur kañum yowi ɗon kan yowti kala gotka on ɗon suka debbo mo ganduɗa kay ko jaro e duuɓi sappo e goho hono no ɓe mbiri e gardidi natal mabɓe kolliti kay ko kanko woni ko hirsa wedda e wuddere wotere nde ganduɗa kay ko feccere tan e ɓandu makko woni ko yaltanno ko ɗum jeeyi sababu noon kanko on ɗon suka o yiita ɗum ko caggal nde o suddira ko wiyete ko birkaji woni morceau ji tuufeje e caggal muɗum noon ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓe e gendarmerie caggal nde habra kañum ari ƴetti goski e guel ɗon cukalel oɗo saaha joni e kanko guel ɗon cukalel ene wayno e guel ɗon cukalel oɗo saaha joni ɓe garti e ko yuti alhaali losko ganduɗa kay udditama hen ko yuti alhaali e mayde guel ɗon cukalel ɓe battidi ɓe mbi noon guel ɗon cukalel wattidi yetten ko caggal nde nelano boutique mo ganduɗa kay ina tawe ɗo waɗani nokku ɗo o hoɗi ɗo holno wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe jayde nde arti e Malick Mbaye mo ganduɗa kay ko caggal lebbi jeenayyi kam e balɗe nogas waɗi ɗum e nder suudu dumbirdu ɓe kolliti noon hankkadi natti woɗɗude kanko mo ganduɗa kañum woni Malick Mbaye o waɗa kuccam hakkude makko e loskoɓe wiyete hono no wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde l'observateur jayde nde ruttanima Ismaïla Sarr oɗo saaha joni ine teska darde makko fayodinde ko yuti alhaali kippo makko toon to ganduɗa kay kañum woni Crystal Place ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi Ismaïla Sarr oɗo saaha kay nene woni e tawtoyde e destin muɗum woni tan nene woni e tawtoyde ɗum woni ko fodana ko holno wiiri e jayde nde jayde guindire nde Le Soleil kañum arti ko e deuxiéme journée woni ñalawma ɗiɗaɓijo ko yowiti alhaali on ɗon sommet baɗow toon to leydi Kenya Africa Forward ɓe kolliti wona kay hoorejo leydi ndi ko kañum kay woni ko yiidi e o ganduɗa kañum woni gardiɗo FMI holno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ko wayno noon ɓe jewtidi e ko heewi ko ganduɗa kay ko yowiti alhaali gonka leydi ndi ha tigui noon to banggue faggudu o leydi ndi ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde guindirede Le Soleil ɓe gartini kadi e sentive ɓe ganduɗa kay jalti e deƴƴere mumen ɗum ko caggal nde ɓe ɓaytini on ɗon rapport ko yowiti alhaali hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi e jayde rewmi sport kañum arti koko yowiti alhaali kawguel africain ko wel hitande ujunnaje ɗiɗi e capantati e ɗiɗi ɓe kolliti kay wonande leydi Sénégal ko candidat walla ni Sénégal holliti wonande kay fandare muɗum walla yidde muɗum ko wonde candidat ko yowti e on guel ɗon kawguel africain ko wel holno wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ɓe gartini kadi e mo ganduɗa kañum woni e Nicolas Jackson mo ganduɗa kay ko kañum woni gonɗo toon to Bayern Munich wasde nanodirde hakkude makko e on ɗon club ɗum ne ina tawe e jayde nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e kasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗon komin kemnoɗo binandade ko sifa e kellegal en yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓide jaydiyeji wonata ko aljuma soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.